C'est-à-dire o jijani hoore makko, en fait. Ko ɗum woni waɗde ɗi conséquence ji ɗo. Oui. Ok. Mi weltani. Ko non woni problème o. C'est-à-dire, sa la Guinée ka meɗen, sa hendike gujjo ma on, ko an tigi ya régloti. Ɓay si hewti ka sariya ko ɓuri kon. Ko faalɗo wiwde debbo no wawno piwde, ono jiwo no wawno piwde mawɓe? Non, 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 nan ɗo mi faala wiide. Mais ko conséquence ko addi kon o waɗirde on réaction ɗon, min ni. Ok, mi weltanike on, mi faami miijo mon o, non? Oui. Parce que Ay, on sait, albarka. Ok. Musidɓe, min koye fayda o sujet, min ami addi o ɗo. Min mi débat tatano e hoore. Ko jiwo bandirawo men on addi. On jarama, Jafar. E on jarama ko to Alpha Madou, na ala toon? Ko jam tumi, yettude Allah. Awa, e ɗon e jam? Alhamdulillah. Awa, andita Allah ko Fatoumata Canada. Musidɗo ma ko neeɓi. Ah, ok. Ko Alhaji Hasana Laabi ko, na ala toon? Ah, ok. Kono way, ɗe jam? Alhamdulillah, e famille on? Yettude Allah, alhamdulillah. Onon toon? Alhamdulillah, nani. Ka way, ɓe jam? Iɓe jam kamɓe kadi. Honno, ɓe honto ni? Iɓe Mamun jooni. Ah, ok. Honno biro en kadi, ɓe jam? Ɓe fof hiɓe jam, mawɓe onon kay ɗo humpondirde. Eh, ɓe humpito ɓe jam. Ah, yettude Allah. No, min ko mi faala ɓeytude ɗon tun, Guinée en. Guinée ɗo yimɓe ɓen yennay. Nde ɓaade ko mi wi la Guinée, kono Guinée en fayda hay yeɗnuɗa goɗɗo jaaraama, o yennete woni. Mettugol hunduko on ɗum ɗon mi annda, yo Allah wallu en iwa kono yimɓe ɓen ka meɗen. Mo kala mo yiɗa on woni frustré. Jama no moni piiji ɗin, ouais. Effectivement, mo yiɗa on no mari mo nde hay goɗɗo yaaɓu ma ko a innu yo accate hakke haɗa kadi ko yo yenno watta hoore ɗo. A anndi ɗum ɗon wela fii. Aray lanndagol goonga ko goɗɗo inni, aray lanndagol ko goɗɗo yeeyata. Sa soodanaali mo o yenna ma. Et pourtant, le leydi poto ɗo eɗa waawi arde ɗo lanndoɗa piiji. Jirgita ɗum a noɗa on tigi kadi jarna ma benin man na ya hara soodaali mais Guinée a susta. Anndi ko ɗum no yurmi ha kono yo Allah ɓurte wallude kono konko waɗi ɗon. Quand même, ɓeeɗa sino mari ɓiɓɓe, ɓe duwa dartanaade ɗum ɗon. Serva mo leçon ko fii aroyeeɓe ɓen ta wattu ɗum ɗon. Ok. Min ko Kono ɗum ɗon. Ko laamu ngun haani ɓe jonde ɓe goonga, ko ka ɓa hiɓe mari ɓiɓɓe. Normalement ko laamu ngun duwaaɓe jonnude goonga, kono anndi ka meɗen laamu ala. Ɗum ɗon sa yaade Ɓe hawrondiri noon hara on tigi mara ɓiɗɗo. Na? Ɓe hawrondiri noon on tigi mara ɓiɗɗo. Si tawi hawrondiri on tigi mara ɓiɗɗo, on tigi haray no mari musidɓe ko waawa mo daranaade. Ko ɗum ɗo waɗi mi on, min ko mi yiɗi kon sifa ɗiɗo piiji. Hay wowlugol fii ɓiɓɓe ma ɗuma, fof ko mi tañƴini ko e nder émotion o woni. Way, ɗum noon kadi. Ɗum noon kadi. Ɗiɗo piiji yowondira fayda. Ko waɗi ɗon kon e goto weltora. Kono si satti haa, si tawi wondema haray koye goonga ɗaɓɓite, koye ɗaɓɓite e cenɗe ɗen fof. Ko noon woniri. Way. Kono ko woni ɗo problème on, ɗo c'est sûr, hay si tawi ko noon woniri, façon no o gerdi noon quand même moƴƴa. No, min miɗo ɓuri tañiɗaade, hono, anndi artu, on, min miɗo anndi muuseendi yimɓe ɓen no tiiɗi. Ɗum ɗo en fof eɗen fotti e hoore ɗum ɗo. Kono fii o waɗi ɗum ɗon, itta e goonga makko kan, so tawi mo mari goonga. No, ɗum ɗon ittata goonga makko kan. Kono si tawi ko noon wonirno hara ko réellement o nangi ɓeya, o duwanooka waɗde ɗum ɗon quand même publiquement, ɓe aranda entre maɓɓe. Inne noon jooni o waɗi. Ko en ɗum sariya on wonata. Ko ɗum ɗo woni hannde kadi lanndal ngal. Kono sariya alaa ka meɗen. No, a anndi hara en fof en perdata woni tan. Effectivement. Eh? Anndi innugol ngol no o hibbataano ndiyan ɗam. Ɗum ɗo fof ko perdi tan. Ouais. Jooni no ɓa o hibbi ndiyan ɗam, ko honno warrete? Ɗum le ndiyam si ndiyam hibbi ɗam nokkotaako. Non, non, non. Non, kono noon hono ɓa o muusuɗo, hono ɓa o hibbuɗo, no waawi muusude. Ko noon woniri. Kono ɗo ko nu aw yiɗan solution on ɗo. Ko no duwa gerdede. Non, mi nani min mi woli, mi annda hari so hiɗa ka level. Mi naataali. Min ko min mi wi'i ko piiji ɗiɗi woni ɗo. Ko ɓe ndaaray kanko ko o wi'i ko wondema himo ƴettana. Ɗon ko go'o. Ɗimmun ɗum, kanko kadi ko o waɗi ɓe kon, kanko kadi o ndaare. Way. Ko ɗum ɗo woni débat on nder ton. Way. Kanko o tuumi ɓe. Ka sariya tigi ko wondema tuumaaɗo, himo laaɓi haa tabita e hoore makko. Way. Ka. Amma noon kanko kadi ko o waɗi ko ɓe kon. Ono ɗon miɗo tanƴini goongaaji ɗiɗi no waawi heɓaade. E ma goonga goota. Way, ko ɗon woni. Ɗiɗi. Kanko o ɗaɓɓite ko inni ko o tuumiri ɓeya kon. Si ɗum ɗon tabiti, o hetti goonga. Kan kadi o hetti fenaande ko o yawi ɓeya kon. Way. Si ɗum ɗon tabitaali, ko o tuumiri ɓe kon. Ɗon mi tanƴini haray yummiraaɓe ɓen ɓe fooli laabi ɗiɗi. Ɓe gañike laabi ɗiɗi. Ɓe gañike ka ɓe tuuma ɗon. Ɗo hay kanko si o lanndama ko hayfini ɓe kon, kanko tigi rare mo jaɓi ɗum ɗon ko hayfinande no. Ko ɗum ɗon min ɓe ɓuri e tanƴinaade. Ko ɗum ɗo ɓe honno sojjata e ɗum on. Ko non woniri. Hiɗon anndi e, min ko mi innata kon yimɓe ɓe, ɓe waawa onno, ko ɓuri kon en, onno enen ko woni wo en feƴƴintinay. Way, ɗum ɗon kadi ko non woniri. Hiɗo anndi ko woni, hono, ko woni mi fala wi'ude? Miɗo anndi. Enen wano aaden doolaaɗo on, hiɗe waawi yaltintinde bonnuɗo wa doolaaɗo. Way, way. On, innen ɗo jooni goɗɗo adda ɗo jooni debbo. Debbo on foltoo mo. Ma debbo on haɓa ɗo goɗɗo go honno jomba debbo on. Société men on, ɗaani kono ɓe présentirta ɗum ɗon. Ok. Jama men on si ɓe haɓidi. Si a faalaaka tooñude. Kala ɗum ko ɓe yurminta. Ko ɓiɗɗo gooto neene makko mari, e ndaaru duuɓi makko ɗin, e ndaaru fii Alla ko miskiino Alla, ɗin ɗon fof a ittay. Ok. Honno min mi innde ma ɗo jooni, si ɓe faalaama charge-ude ɗo debbo, honno seeduɗo ɗo e moodi mum. Ɗaani kono ɓe innata. Kono ka maano sonkude. Kan ɗo? Ay, goɗɗo ɗum annade. Ɗaani kono ɓe fillitorta? Mi annda. Ok. Ndaara on ɓe inna on gorko Gibe o hewti ɗo. Ka ley neese woni ɗaɓɓoyde mbuuɗi makko ɗi. Way. Faami? O débrouille ɗo haa o ƴetti on debbo o addi. O acci ɗum aji ɗin o fof. Ça fait ɓe woola woni piiji yurumɗi haa. An tigi na wallahi on debbo o hulata Allah. Ɓe wowlata ko hen ɗum waddi ɓe. Siko gorko on kadi ɗan kono ɓe warrata. On hari gorko ko pauvre jo non. Sa yi ɓe ƴetti on wano on jiwo ɓe okki mo. A yehi ata. Donc, ɓe moƴƴinta des cinémaji. Acca problème waɗ ɗon, ɓe naata ma e piiji o, on ko jelu o yoɓata, ko jelu o luwini on. Donc, société men on. Yimɓe ɓen ko ɓe arta ko ɓe siko yonata nani. Way, anndi min ko mi faami ɗo e yimɓe meɗen ɓen. C'est sûr, piiji buy no toon ko émotion yimɓe ɓen yarata. Et puis, yimɓe ɓen kadi goɗɗum ɗum ko giɗaale, giɗaale. Eyi, ko ɗum wonɗen e yewtude. Eyi, c'est effectivement, ko ɗum waɗi ɓe jonna e marɗo goonga fenaande, ɓe jonna marɗo fenaande goonga. Innen ɗo jooni an, ko ɗum société ji meɗen, si ɓe fuɗɗi simago problème ji maɓɓe, na ya jente ɓe ɗo, ɓe foti ma nano, ko honɗon tun ɓe ɓari ɓiɗɗo. Ko honno ɓe mara, ɓe waalo, daari ɓe ga ɓe hoɗi, ɗum fof alaa e nder si yimɓe haɓi. Non, ça c'est sûr, ça c'est sûr. Ça c'est sûr. Min ɗo ko mi kondani mo. Ko koko ɗuman o filmi kon ɓe ya. Parce que on sait jamais, la Guinée ɗo, c'est sûr, piiji ɗin en annda. Awa, on no ɓeynino o toon no sonkude. Min noon ɗo, meɗen haaldi ɗo, so tawi no sonkude tun, na amen ƴettugol. Ɓa noon ko ɓe. Ok, awa jooni min acciti on, min Ok, si banndiraaɓe am ɓen arii ɗo, miɗo haani waɗugol sariya on e hoore maɓɓe, kamɓe kadi. Ok, problème alaa. Awa, assalamu aleykum. Jaaraama nani. Awa, albarka, bye. Assalamu aleykum, mi yetta ɓe nguri. Musidɗo, oy sariya haana wonde sengoojo ka. Si mi accani ɗum, ɓe inna ko ɓa ko banndiraawo. Hare nane o nani min ndir, miɗo inna ka makko no sonkude. Ko ɗum de sariya alaa sengoojo, musidɓe. Sariya alaa fii ɓe ɓuriyaaɓe, e sariya fii ɓe labe ɓen. Menen ka men ɗo sariya ko sariya. Wallahi. Sa yi'u fewndo ɓe hokkata on hari gorko on ko pauvre. Famille makko on fof financi dewgal ngal. Hannde noon sa yino accitiri noon debbo on. Ɓe kadi ara inna. Wallahi sa yi'u on debbo, gorko on jonnatama ko o ñaama. O ari Europe ɗon. Ko fus, gooto maɓɓe yettaako ma ko on woni problème o. Woyyo, on jiwo biro makko o wuura, be makko wuura, ɓe haalantama problème on de. Ko non enen débat waɗirte ka men, si yimɓe ɗiɗo haɓi ɗo. Débat émotion. Ko ɗum enen, so yiɗi réseaux sociaux ji son kay, mo kala men no anndi, si yalti attike wowlugol. Yimɓe ɓe ƴetta version ma o. Ko ɗum waɗa tun pensan ka famille ji men hara mo kala no yiɗi arugol, attaade arugol ka réseaux sociaux. Jama on mara capacité jentagol cenɗe ɗen ɗiɗi no. Musidɓe men ɗo naɓude ɗo demande, kono yimɓe ɓen alaa ɗum annaade. Ok, Modi Aliou. Allo? Allo? Musidɓe, meɗe tarde ƴettugol jama o en. Mi annda seera ko réseau. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jarama Oustaz. On jarama koy, ɗon e jam? Jam tum, alhamdulillah. No ɓanɗo lanɗo lan fala o wallito lan. Non. Par exemple, mono juulde fana ma ɗum alansara o falji o feññini e darnde, ko honno o gerdata? On no o falji, o falji, o feññini? E darnde. Darnde honno o feññini, Fatiha e simoore ka ɗum on? Ko woni ɗi wano Fatiha on, par exemple? On, no woodi mazhabu wi'uɓe fus fawaaki mo. Ah, naam. No woodi ƴettayɓe wondema sa feññini Fatiha e simoore on, wondema haray ɗon ko ya, no konta a ɓeyditu, hono sujja qabla salam. Kono ka lasili fus fawaaki on de. Ah, ko landal ma pinnol ngal, ngo jaaraama, albarka. Yo Allah waɗu joddi aljanna. Allahumma amin. Onon nane har mi ƴetti non ka? Ah, yon mi immini ram naɓi demande mi yawrondir. Ella la. Mi yafata. Mi imminira ɗum ɗon ko pular laaɓungal wowlɗon ɗon. Hara mi wayri nande ngal, mi imminira pular laaɓangal. Hano mi tewaaki. Hara mi wayri nande e sifa ngal ɗon few. Polgal. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hiɗon e jam? Jam teddo. Ah, miɗen jenti on. Yo, min ko mi faalno landaade ko fii sagata, exemple, hewtuɗo ka resa. Disons 25 ans. 25, haray de, 25 hara kono ko ɗum woni wi'e e pular de? Duuɓi 25. Hara on ti cellal ngal no woodi, moyen no woodi. Hara kadi o alaa e selitande ko ɓoylani kon. Alaa? Hara o alaa e, hara mo waawi jogaade hoore makko dal hay. Si sellay ka o ronka jombude. Ɗon, jombugal ko piiji ɗiɗi. No mari ñaawoore huuɓitunde e ñaawoore hertunde. Se ndaari ñaawoore mum nden ka lislaamu few, jombugal ko sunna, ina waajibi. Si arii e alhaali jomboowo on, ma jombeteeɗo on, no mari ñaawooje jowi. Ino waawi wonde jombugol on tigi on ko waajibi. No waawi jombugol on tigi kon ko yiɗaa, ko manduub. Ino waawi wonde jombugal makko ngal no harmi. Ino waawi wonde jombugal makko ngal hino añaa. Ino waawi jombugal makko ngal hino dagi. Hono ko wiyetee ko mubah. Si mo faalaa o waɗa, si mo faalaa o acca. Lanndal ngal lanndi ɗon ngal, on tigi no mari cellal. Himo mari feere dépensugol. Himo waawi jogitagol hoore makko. Jombugol mo hina waajibi. On ɗon ko manduubo. Hino yiɗaa yo jombu. Ɓaa himo timmini ɗi. Si o waawataano jogagol hoore makko, jombugol makko ko waajibi. On tigi mara cellal. O mara dépense. Jombugol makko no harmi. On tigi no mari cellal. O mara dépense timmuɗo. Ko o jogitora e timmuɗo e fof, jombugol makko no añaa. On tigi hino mari feere. Himo selli, kono on faale sonnaajo arata e makko e piide misal. On na huunde ɗumanninde mo. On ko wiyetee mubah, si mo faala mo jomba, mo faala wacca. Jooni mi ɓeyta, mi junna seeɗa lanndal ngal, so tawi Allah wonda. Maanaam mo wuuriri non haa o feƴƴini diina makko, haray no manki ka hara manka? Ko wiyeten ñaawoore hono jombugol, ko wiyetee ko timmingol diina goɗɗo. Ko wiyetee o timmini hono feccere diina makko kan. Ko ɗum wiyetee. Kono Allah ñaawiroya on tigi o jombi o ma o jombaali, no? Fanna ma hina bonnere fii ko dewgal ngal waɗetee ko. No yusamma al ahkamul taklifiya. Laaɓi. Ok. Jaaraama. Allah jaaraama. Assalamu aleykum. Ka sariya l'islam ko ñaawoore nden lanndete. Moodi Saliwu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ustaz, ngaram nana to? Ko jam tun. Ah, ɓeynguure fof ne jam? Ko jam tun. Ah, naam. Min ina marɗo lanndal. Naam. Si tawi woni neɗɗo ari e juulirde. Si tawi woni almaami no juulude. Almaami juuli darɗe tati. Ka darnde nayaɓere makko, on tigi to tawti darnde aran, on tigi ari tawi ɓe ka rukuu. Ɓe ɓantaaki taw. Tawata noon almaami kanko faljino ka darnde makko aranere, ka darnde makko ɗimmere. Kono noon hara kanko, kono hara kanko jooni o tawaaka ɗon. Jooni kanko ari tawi ɓe darnde maɓɓe sakkitore, ɓe yehi rukuu. Jooni ɓe salmini, mi alaa, hande so on jillindiri mi alaa waawude faamude. Na mi inni, si on tigi ari ka juulirde, tawi almaami no juulde waɓude. Ka juulete darɗe nayi. Jooni almaami falji ka darnde makko aranere walla ka darnde makko ɗimmere. Kanko jooni ko darnde sakkitorde nden petta tawa, ka rukuu o tawa. Si almaami sujji qabla salami, kanko kadi o sujjida e maɓɓe non walla sujjida e maɓɓe non kamɓe? Eey, o ɗoftoto almaami o. O sujjida qabla salami o. O sujjida e maɓɓe. Ah, naam. O ɗoftoto almaami o. O jottaako sabbo ina o ɗumannaaki. Ah, naam. Si ba'da salami ɗum annike, honno ɗon kan kadi ɓe raaɓay mo, o jokkay ɗum. Kanko woni jokkaade e maɓɓe ko juste ɗoftagol ngol. Ah, naam, naam. Ina wonde ma ko komti o sujji qabla salami ɗuma. Mo waawi jokkude. Naam. Ah, naam. Lanndal an ɗimmal ngal. Naam. Ko kadi haray na o julɗo. Ah, naam, ɗum mi yedda hay. Ok. Ina innugol tun hara ko shi'aajo. Mi waɗana on e misal. Goɗɗo inna, hara o inna hoore makko ko sunna. Hara na o shi'aajo few. Naam. O hoora, o zakka, o waɗa hono rukunuuji ɗin fof. O inna Allah harmina beere. Naam. O inna Allah harmina beere, kanko o yare. Ma o yarata, kono o inna o jaɓa beere no harmi. Hara o yalti kadi ena ka o yaltaali. Hara on tigi yalti ɗo. Hara o yalti. A ko ɗum ɗon holli. Ina wonde ma so on tigi waɗi ɗiɗo piiji fof. Wano, hono Shi'a, hay ka mazhabi, hono ka ɗuma ka mazhabul Islam, hono ka mazhabuji, hono aqadi, ɗum ko yeddotiral woni nder ton. No woodi e maɓɓe. Haray ɓe mari aqaide fasida, haray ɗi boni. No woodi e maɓɓe, hay ahlu sunna, hara no jaɓi woɓɓe maɓɓe. Sa janngo de defte ahlu sunna ɗe, no woodi piiji ko ɓe dallinorta defte maɓɓe ɗen. Mi taƴinaaki a inne to wondi ko shi'aajo inna ko yaltuɗo ka diina. Ah, naam. Naam, naam. Ɗa hatonjini kadi e piiji détail. Na fii tun on tigi a inni ko shi'a. No woodi noon ko wiyetee mutashaddidin, yettotooɓe kala o shi'aajo ko rafida, ko kafir. Kamɓe kadi noon, ko noon ɓe yirata oya groupe to. Ah, naam, naam, ko maako. Ko ɓuri kon e moƴƴude heeferɗingol wi'uɗo la ilaha illallah ko ya muuto e aqida mo o fiɓi o. E na fii tun a nani goɗɗo ko ɗo o jeyaa, ko ɗum ɗo o wi'i. Innen ɗo jooni ɓen ɗon, ino e jeyaa e groupe aji kadi, o suufiiji ko façon jo, innen a julɗo. Ono takfir, peddeeji ɗin fof fayda mo kala no mari ono mo kaffiru. Naam. On marhala ɗon ko marhala ɓurɗo bonde on no e marhala e diina. Jogagol carte d'identité on, jonna oɗo ko a julɗo, oɗo ko keefeero, oɗo ko bida, oɗo ko ɗum. Hannde noon ko ɗum ɗon jaali kamen. Non ko maako. E o aduna men fewdiɗo ɗo. Haa inndindira ɓen tun ahlu sunna tigi taw. Itta shi'atu. Hakkunde maɓɓe tigi no woodi heefendirayɗo ɓe, yaltina oya ka diina. Ah, naam, ko maako non. Ko maako selluɗo. Hiɗa waawi innude ko inna ahlu sunna fof hino fotti. Si ɓe weddodii tun kadi, aya groupe ko kadi no sortoto inna ɓeeɗa kadi na julɓe. Eh? Na, ko sellu, no sellu. Innen ɗo jooni, sen ƴetti wano mazhabu suufiiji ɗin ɗo, Tijjaani, Salafi, Naam. Maturidi, Al Maturidiya. Naam. Hono Al Asha'ira, ƴetta ɗin ɗon fof ɗum annduɗa, wallina feere. Anndi on say ko Shi'a tun ɓe inni, honno ɓe inni ɗon ko Ahlu Sunna on hikkodiri. Sa acciti ɗo Salafiijo e Tijjaaniijo, konto ɓe sakkitorta? Ko lurrugol. Non, ko honto ɓe sakkitorta? Na lurrugol, ii ɓe lurri déjà. Ko goɗɗo e maɓɓe memina ka yaasi diina. No selli kay. Eh? No selli kay, ko maako selli. Fikr margol ngaandi yaltingol yimɓe ka diina ko fikru bonɗo. Ah, naam. Naam, ko maako selluɗo. Ɓay min ɗo, ɗo rente fayda hannde. Leyɗeele julɓe ɓen. Hannde alaa townoowo inndogol hannde hara menen ko min julɓe tawde hertirani fayda hewti hannde Iran. Parce que hannde ko heeferaaɓe ɓen kamɓe to wolda Iran jaabo. Kono ɗum ɗon tun yonata. Fiya jokku goɗɗo fii honno ko gomɗini ko. Naam, ko non woni. Innen ɗo jooni Mandela. Eyi. Fii Mandela dartanike Afrique. On en changé nationalité en fof wonen Sud Afrique ma innen jooni ko diina ka o jokkunoo ka. Anndi piiji ɗi hinaa en, ko ɗum wiyetee gollitigol jiño, ma émotion. Naam. Hinaa fii Saudi no wa'iri nii hannde, inneten ko ɓe fiɓi kon fof ko fenaande. Hinaa fii Iran no wa'iri nii hannde, inna ko Iran fiɓi kon fof ko goonga. Yimɓe ɓen jokkirtaake non. Naam. Ko woni tun ko haqqil ɓaa Iran nii no tooña. Supposons hannde hara Iran nun hinaa leydi julɓe. Wano woniri noon nii, o yi'a ɗo miɗo jippoo ɗo e hoore Arabie Saoudite. Kono holla wondema haray hannde kadi ko mi yeddu kala ko woni ko mi fiɓi kon. Ta jama on jillindir.